ko adi fof mboɗo salmina yeɓiyankoɓe Windere TV ko weltare no feewi artude e jeeyam nde tawno sa wi Aram Sare mbiya Dumgalaw, sa wi Aram Sare mbiya Kaskas, sa wi Aram Sare mbiya Mbule Wendi Jeere Awgali Wendi Waalo. donc ɗo ko jeeyam kadi ko weltare no feewi nde tawno organise ɗo programme o hono Kodde Dieynaba Wele Kodde Sarr ko neɗɗam ko sehilam so tawi noon ebbi oɗo programme donc miijima kam hen en tant que artiste mi arda e Oudda Dioura ɗum ko weltare mawde no feewi boom e kadi mi ari ɗo vraiment mi yii fuutankagal mi yii kadi cuɓallagal nde tawno ɗo ko nokku Guella e Ali Fall donc so tawi firfire waɗama ɗo henne daydare waɗama ɗo henne ɓe mbaɗi ko hani ɓe manam ɓe duttiran koye cosaan nde tawno ene woowi vraiment waɗede ɗo henne kono noon ko weltare mawde nde tawno ɗum ɗo mi wayri ɗum tawede duuɓi nde tawno hewno waɗanede ɗum ko Abou Djouba en Baba Mal en so tawi hande mi ari mi tawtarama ɗum ɗo en tant que jeune artiste ko weltare no feewi. lii moom dama wax dëgg yàlla dama neex na ma trop te lii tamit cosaan la te cosaan tamit dafa doon loo xam ne soo ko xamut nga fekkee ko day doon lu neex waaw ñu ànd ak suñu maestro mu Cheikh Omar Ly moom lépp lu ñu xam nag ci aar moo ñu ko xamal te dañuy sant yàlla rek yàlla na ko yàlla may jàmm yàlla suturaal ñun ñëpp si barke Mawlana Ibrahima Niass waaw yàlla na jàmm yàgg daal kontaan naa macha allah. di ñëw sama dëkku maam boo xam ne dama ko doon dégg rek musuma fee ñëw tey ànd ak suñu artiste bi Cheikh Omar tey moomu njëkk a dugal fii si sama dëkku maam di si kontaan nag di si am fier lii moom maa ngi koy doog a gis nii sax bët ak bët nii xam nga si ay téléphone lañ ko doon gisee affaire yooyu noonu xam nga mais lii moom rafet na trop te dëkk bi tamit neex na xam nga gars yi dalal nañ ñu waaw dara manqué wu ñu daal waaw di ñaan yàlla affaire yi bu déwénee yàlla na gën a yokku xam nga di kontaan bu baax. min jetti Allah no feewi par ce que ɗum ɗo henna ko ɗum ɗo wonno meccal amen minen ndemini goo ɗum nde nden min daroto emin gawƴa min mbaɗata ko leppi min jooɗa min jonno hamin jooɗa min darma mbat tubaji daneji min daro e laaɗe he emin gawƴa emin gawƴa pellaji ne pella buubaji ne piya bawɗi ne piya emin mbaɗa ɗum hande on miijo e o saaha hande so ɗum ɗo waɗi miijo amen ruttoto koye on saaha amen Allah jarama noon o jarama min jetti Allah noon ɗum ɗo waɗat ɗo ko ɓiɓɓe amen kam mbaɗat ɗum ha taniraɓe en boom kamin gonɗo kamin liggoto ɗum min jetti Allah e nelaɗo ɗum no feewi ɗum ɗo ko cosaan noon yawnaki no waɗa hen foof kala ko waɗa hen e cosaan yimɓe cosaan ɓe so jiɗi ɗum ne belto hen no feewi min belti men te min jetta nelaɗo muɗum min jetta kadi ne ko sababu gaddu ɗum ɗo en nawo onon ne on jarama min jetta Allah min jetta on no feewi min yiɗa kadi ne juunaɗo no feewi min wona bawɗo haal no feewi kono mbaɗa andi kam hunde waɗi welema no feewi waɗi gartam ko weltare no feewi gam wonande namdal ngal namdiɗa ham ɗo henno sa wi kam ɗo noon e Aram min mbiɗa wiide ngol ɗo woni deuxiéme fois arde e Aram mais yiidemi ɗum ɗo kam mbiɗa wiide c'est la première fois ɗo e Aram e siki ala sababu gaddudemi ɗo henna e Aram Sare ko oɗo ceernam mo parno kala saaha kanko woni Kodde Dieynaba Wele kanko tigui jogui sababu wonande arde men ɗo henna e Aram Sare ha tawtere meɗen tigui oɗo dayre ɗo e Aram Sare machallah eɗen jiyatno kam kono vraiment wonani jiiranden ɗum wonande ɗum ɗo no silkirani e noɓe mbaɗirta ɗum ni en meeɗa ɗum yiide kadi ko cosaan no feewi kadi ko cosaan kadi mawɗo so wiyama cuɓalago tan cuɓalago so haalama tan heeɓo dillat kala so cuɓalago ala oɗon gandi kadi en ñakkama ko heewi ɗum noon wonande tan no mbiten yo Allah nawru kadi cuɓalago yeeso Allah ene laaɗi muɗum Kodde Sara Kodde Dieynaba Wele kanko ittimino Hammadou Hunare addi min ɗo yebde yomin gar min tawtire fijiri makko jammaji makko o rutti kadi o waɗi cosaan mi meeɗani yiide ɗum ɗo min sona hikka cosaan makko o weeli yooɗi min beltinima Allah min beltanimomo annene kaw Oumar Allah jarama yo Allah ɓoyne kadi jokkere endam hakkuma Kodde hamin gandi min beltanima Allah min beltinima on weltanade Windere TV e yeɓiyankoɓe men ayawo Windere TV ko weltare no feewi nde ganduɗa mayne ngala gable muɗum immade e meɗen fewde e ɓiɓɓe fulɓe ɓe
e ko dilli kala ko dilli ɗum ɓuri ɗum doole so tawi en gimmima to e damga en gari to wiyete ganno e Diourbali attaque ko palel danema en gari ɗo e wuuro meɗen wiyetengo Aram Sare nokku Baboye Gella e Ali Fall addi en ko sababude funere meɗen miñiraɗo meɗen taw ko kadi nandudide meɗen to banggue gollal ngal golleten to banggue radio ji Allah ene rendidinen ngal on meccal so tawi noon o dañi ñalɗe ɗiɗi pinal e fuutankagal o erima ɓiɓɓe fulɓe foof rewo e worgo so tawi enen gantu mo ganduɗa tengtuɗo fala hen foti ko garangal meɗen poɗen ko wadde hen présent ɗum tagui meɗen arde nde tawno ko guiɗo ko sehel kadi ko gendiyanke ko référence e nder leñol e wadde noon so tawi o noddi en nototomo mawɗo ko min kadi honganno bawɗi ɗi ene on sahali min kongata bawɗi wadde min hannde mboɗo ko mbanmi koko jeeymi hannde kikiɗo min jetton sababu Baydy Thiam no artiri oɗo ɗiɗo ganni hannde ni ina waɗi fayida no fewi nde tawno ko ɗum ko ɗo tawa minen fiifiɗe wona ko haawi min kewuji amen fof ko fiifiɗe ko wayno juldeji en eko wayno kewuji goɗɗi garoji hay politique aji garoji won responsable uji garoji min mbaɗa ɗum fiiwi wadde ɗum ko miijo amen no fewi jettan Allah hannde mi wima ɗo ko Aram Sare Baba ko ɗum woni Sare andade ko Sare wowani Sare teddunde teddunde heɓinade cubloji mofni silluɓe goppani deftere jiiɗo Allah hanki so fiifiɗe jaggama worɓe Sare darima joom gaddi en darima mbeɗa ero ɗon gorko dowɗi cubalagam Ali Hamidi lolɗi Gella e Ali Fall ɗiɗo jeeyi darde mi cubalagam kono Abbas Aram sanga jamuji kewɗi limata Abbas Abdoulaye Abbas sangaji kewɗi limata wolde mabɓe démocrate ñalawmaji mabɓe e mayel fallemme ko ɗon gaari habilani lan habilani gaari kono leelani hoore gaari feeji ma waɗi yiɗinde ƴiƴam sen ari ha ɗo hande mbeɗa weltidi e musidal ngal fof piiw sabu ɓeɗo awƴoɓe lana hande ko kamɓe goni jambareɓe hande yettiɓe ɓe donti waɓen Aliou Ba en nan duusa min waɓen Mouhamad Lacciri en mawɗa min ardi bonnani Souleymane Kalden kam fof mbayeji ɗum Ibrahima Habi en Daniel Diaw en awƴannoɓe foof hande noon ɓeɗo awji foof gowani awji goto goto awƴanno hen kono firti ha joni ko cuɓlagu jogorani mayde ɗo kam kala ko kewi ko ni min mbaɗata ina wayno waɗi ɗo duuɓi jawtuɗi mi siftori malal Sammalal Ñaay en Aboubacry Samba en Mamoudou Demba Abbas en hono oɗo ñalawma min mbaɗi ɗo ina wayno ko o ñalawma kadi siftori ñalawmaji mabɓe ɗi nde woni no waɗino temps on saaha soɓe darima e laana aduna fof ne yeeɓaɓe ina ñambaɓe guila nden minen hankkadi haqqillaji amen gone e ɗum ɗon yidde minen darade halpare en mbiyata so doole donki yo doole keɓɓo min keɓɓitima e 1959 59 noon hawri on saaru komin sukaɓe kono noon amin teskito ko heewi ɗo ɗo gonmi ɗo min mbeɗa yara hande e 72 ans ɗum noon mbeɗa andi ɗum ɗon sa namdimami ko gandumi ko mami haala ɗum mi haala kadi ko ganduɗa ko yawtuno guila ko ɓooyi e on saaru kamɓe ɓe mbimami ɗo Aboubacry Samba en Mamoudou Demba Abbas en Daouda Olole Yalla Ɓuɓanno en e mawɗo amen goto wiye Daoud Sala Baba ɓen fof ko hen ɓen joguino gueɗe ɗe foof nde ɓe jahata nde taw ko ɓe jangguini min hamin mbawi on saaru noon 73 en 74 en faade 75 en minen min puɗɗiti ƴettude golle ɗomin ƴetti golle ɗo kadi amin mbeɗa wonde e miñiraɓam ɓe ganduɗa ɓeɗo kañumen ko caggal tan keedi ina wayno hande ko min woni président laana ka ko min jogui laana ka waɗin ɗo e 76 min jeehi ɗo Dunguel tini min kadi ko heewi min jeehi ɗo kadi Podor min ciftori kadi ko yawtuno ko kadi guila nden faade ñalagal ko mawɓe goppirno min ko min goppani ɗum amin dewi ɗum ha ɗo jarante ɗo hande oɗo ñalawma hande mo gonɗen ɗo kadi ko sukaɓe lesɓe ɓe kadi no mbinomami nane ni halpare mbi so doole donki yo dal keɓ ko ɓen hande keɓɓiti ɓen noon ko miñiraɓam waɗiraɓam e taniraɓam hande goni ɗo e laana he kañumen ni ina wayno hande hewɓe mabɓe nani hen meeɗano awƴude kono haqqillaji men gaari hande e awƴude mbaɗi hen ko yooɗi ɗo jiyata ɗo hande ko hande woni hewɓe mabɓe premier mumen awƴal e laana he siftini kam ko heewi ene on saaru ina wayno hande fuutankagal naati amin jetta Allah noon amin jetta sababu o hol won woni suka dariɗo caggal ma o biyeteɗo Baydy Sara par ce que ina wayno kañum jeeyi ɗeɗo gueɗe foof ha siftani min ko yawti ina waɗi deke ha joni pulagu e cuɓalagal ina woodi minenne kam min ɗaccani ha ɗo min mbawi haadde foof min amin continue e cuɓalagal he amin teddini kadi pulagu ngu. Assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini dendagal bandiraɓe dariɓe ɓe ɓe yoworɓe heeɗade ɓe foof en calminiɓe en juuriɓe en jettiɓe a namdimami noon ko gandumi hen seeɗa mami haalani hen ene wayno to banggue laana Aram ala oɗo ko dimo ala ko dimajo dendagal aramnajo ene jogui dimagu jolde e laana aramnaɓe e waɗa erɗe kuɓel oɗo baɗeteɗo ɗum goto fof ne jogui ngun dimagu ene jogui dimagu ekkade ɗum wawa
so hono on ñalamo yonti tawan wawi awjude ɗum goto fof ne jogui ngundi makko eyyi ñalamo hande o noon siftini min ñalamaji kewɗi e tawno heewi hen komin kawri guila min puɗɗaki wawde awjude ha min batti awjude nde min batti awjude min gondi koye mawɓe amen mawɓe ko wayno Mamadou Amadou en Abou Diye en Abou Aliou en Kerol en mi wawa ɓe limtude e dañi hen ni ɓe ruttiɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen kaɗo laana ɓurno wawde jaggude laana ka jaggowo baaro ko Abou Diye ko kañum wonno ɗum ɗo amen kañum jagantunomin baaro joni noon Allah nawi ɗum hankkadi suka ɓen wone waɗede tete min jiiɗi ko yoɓe continue ɓe mbaɗa taha ɓuura ɗo fewde yimɓe mbawa dañde hen weltade e mi salmini bandiraɓe foof mi salmini kadi jeeɗo sababu o hono Codé Sarr bewloje ne bewla gande alade mbaɗi jimina gari bi faɗi gondirima tugal jungo dala elende somi yimi mayo mami yim jiiriɗe danna joom nana windago e ñaama tandilama Allah timi danna timi koyɗe timi ɓoga timi jamga timi ko joom waro ndade jamga koye timengu yo sambay minanneɗi ceene sarakan warban waya milan wacci maram funnage hirnage rewa e woro goye gudan koma heɗinali hamidine sambali moɗi cubu kenen Ali Mamoudou ngaari Aram Sare ɓuuri gorumma danna joom nana windago e ñaama tandilama naɗo laagu fogu jarinto sagal jonta en ɓorronima kam jinne ngaari yallanteri ngaari koko mi kara yata gangan komin woni suka jiɗaɗo e ɓoomi kosinaɗo e semeɗe ceguinaji kangue ene ŋaccira yontaɓe cooji ndiwe joom lawre ari ko joom ɓoru loppata ɓorum waɗa ko sami fof hocce dondu wurta danna joom nana windago e ñaama ko Abdoulaye Kawsala Baba Malik Hammad jobbali tumani Malal Samba Demba Paate Jengel ngaari Aram Sare ɓuuri gorumma danna joom nana windago e ñaamo tandilama so koɗo are nder galle arata kene woni miskino koɗo wersane foɗolama koɗo moƴƴe wona gawulo noddunome Ibrahima Demba me Demba Biro Mali Aljummi Diagne Dembam tan aljigani min to wali joola danna woni nana bajo wattini gondoje joom dule o dule ma ñayama naɗo laagu fogu jarinto sagal jonta en ɓorroni ngar yallanteri ngara yata bang di hari jinne hari dimbe joro jankore ko biire jiire jinne bitte jinge kinkan udumere jimme a yahata ma tajata ma ko jibi kute ko du wut to duma godde danna jamnana windago e ñaamo noddunome Souleymani Kalidou Samba Kunnari yero Sile gorko Aram Sare ɓuuri gorumma noddunome Aliou Babel Ba danna joom nana windago e ñaamo tandilama taniraɓe Salli Siré Amara Ali Aljummi Diagne Dembam tan ari jigani wutu wali joola sa ƴetti kala maɗa fay ma ari ƴetti kala salali Mouhammad walali Mouhammad sasaw ko sewlade gorbi kaɓi tali baroɗe mbeguima weñje tunka sifi safo mati yiiti laati dañi jette kam so ya billahi somi yeehi meɗen sakkude Samba joguran aɗa tippo mbiya yagga ɓuuri yagga goral tembe remɓe ngaari woppu goral ceenal ummanage a hiiri ngaari laarami laarmami laɓɓina gueɗe ma ko mbiɗa e ko mbimi ko mbi ko woni ko mbiɗa ko woni fenani dondu wuttumi hokkuma danna joom nana windago e ñaamo noddunome Aliou Babayel Ba somi yimima yo mami yim jiiriri hande mi haala jaññaji noddunome Haruna Amati Diagne Alpha Demba noddi Ibrahima Demba Hamme Demba Biro Mali Aljummi Diagne joom dule o dule ma ñayama rabbi kuma sala beeli jowiɗo jowanno beeli jowe Ibrahima Demba Hamme Demba Birom Ali Amara Ali Aljummi Diagne Dembam tanali jigani min to Ali Joola aɗa telloro e ma se binni bite nge ture nge sise ko wuurɓe jeetami kono maayi ɓe jeeta kam ko suƴɓini ko moƴɓini ko Allah jeyi denal ko nus allez-y